الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: صوم يوم عرفة يكفر ذنوب سنتين ماضية ومستقبلة. jadi la be julbe en gewtani pural nyalaade sappo amma nyalde sappo man do to de laatake de ngodi qima makka masin e barkanteje de ngodi khairu masin der burande nyalaade man fukadi bo margo khairu burande de margo bural nyande arfa kayre wete jeena yabre ha der nyalaade maaju nyande arfa dum nyalaade de hijjobe gonata hanno kure arfa maaju arfa dum ruknuwol ha hijju modaraki arfa hijju ma ko jabataki hijjobe gonan ha nokkure man nyalaade man jeena yabre man do e bo Allah farnoro be mabbe malaika en mudo Allah sayyidna malaika en yaafake be fu mabbe nen dum nyalaade lattinde darjidinande mawnde tilimde hatta annabi men sallallahu alaihi wasallam wi shaydan meeda yi'ego don toski don yurmiti ande don naka bana nyande arfa ngam ɗuɗgo jeyaɓe ɓe Allah yafoto ñande arfa maɓe ɗuɗgo jeyaɓe ɓe shaydan joƴinno ɓe kam kalki ɓe kam o timmidiri be mum ɓe kam yimɓe yiite o fiɗɗi juuɗe mako ha muɗum ko ngel mano pat Allah yibbina ɗum ha wakkati maɓe yaafo limde ɗuuɗe jamum ha nder jeyaɓe muɗum shaydan latto tawa torrake mere kala ko ñibno fu yibbinama ha wakkatiyel famare e ñalade man nde ɗum ñalade tilimde masine annabijo men sallllahu alih wa sallam o solni goddo on mo wonay kijjowo kam kanko kam ko o tefra o wona ha nokkure wetende arfa man o sukloro be innugo Allah sukloro be tornde ko nandata be maaju o wi'aka o suumu kanko kam amma mo wonay kijjowo bo annabijo men alayhi salatu wassalam o solni en ko waɗata enen bo keɓen darja ñalade man keɓen yafane ko ha ñalade maaju ngam an annabijo solni en cuumoɗen ñalade man cuumoɗen ñande arfa man o andini bo suumago ñande arfa man ɗo moyitanan ɓi adama zunuba duuɓi ɗiɗi hitande salinde be hitande warande zunuba nga kuuɗa ha hitande salinde kuwa nga timmi zunuba hitande warande kama a huwayi amma Allah andi ko tammiɗa huuko e ɗum man bo Allah yafake ɗum non ɗum ukko ɗum jaafa ɗum e nden fuu majum aɗa heɓra ɗum be ɗume be suumago ñalde woore kayre wiyete ñande arafa man ɗo kanjum man wiyete jum'are bande hande ɗo en ɗon ɗiɗabre eden jumaare bande hande ɗo kammilatago jeena yabre nden wiyete ñande arfa e noon man bo nder ñalaaɗe ɓurduɗe cakka ñalɗe sappo man ɗo ñande layha man be hoore ñande julde kayre man wiyete sappore her ñalaaɗe man kayre wiyete ñalde julde layha barkantere annabijo men sallllahu alih wa sallama o solni kala julɗo pat lattiɗo marɗo moyen marɗo bawɗe fuu o ɓadi toro her Allah her ñande layha man ɗo kam be hirsugo lay haari o waɗi ɗum man ɗo o andini ɗum man ɗo kanjum wiyete dewal ɓural ngal yiɗego her Allah her ñalade man kam wala kuugal goɗgal ngal goɗɗo ɓi adama waɗata her ñalade man ngal mara qima her Allah bana layhago nden layhago her ñalade man kañum man wiyete dewal ɓural ngal yiɗego her Allah ceniɗo ngam man annabijo alayhi salatu wassalam wi bana ha hadisol ngol imam tirmidi wurtini ɓi adama o huwata ñande layha kuugal ɓural ngal bo yiɗego her Allah bana rufgo ƴiƴam kanjum man wiyete layhago man o ɓaɗi toro her Allah be layhago layhaari man ndi tammi wargo ñalade darngal be sifa maari bana no ndi tagira be luwe maari be gasaji maari be peɗeri maari amma ndi wara bana ndi hirsama jotta ƴiƴam maari ɗon fuufa nokku her Allah bi mana fuugo ƴiƴam maari man ɗo ɗum laato ɗum hunde marde nokku marde qima ha Allah ceniɗo kadi ngam man annabijo alayhi salatu wassalam wi belne ɓerɗe mon be man ko ɗon to Allah fondimo o heɓi layhaari man be anniyama ko laaɓka o layhake man ɗo o seyoro be majum o seyoro ta o mata o waɗi asar ta o mata o halki hunde innama o waɗi hunde ngam Allah nda bo no o tammi tawrugo ɗum ha yeeso Allah ceniɗo ndano o tammi tawrugo ɗum ha yeeso Allah ceniɗo banni kadi nden layhaari man modi ɓe mbi ɗum sunna cembiɗinaka kiita majum noon kam ɗum sunna cembiɗinaka waɗa ha malikiya kam ma ɓe mbi'a ɗum sunna cembiɗinaka ha goɗɗo on maranɗo saman layhaari man o marata haaje man deydey hitande deydey goɗɗo jeynitiɗo saman layhaari man ɗo foti o joƴƴinan ɗum hitande ma o marata haaje majum ɓe mbi'a kanko on wiyete layhaari man ɗo ɗum sunna cembiɗinaka ha maɓe
yo kadi amma derɗiraɓe en andi mas'ala layha goman ɗo ɗum sunna cembiɗinaka sunna kam na to goɗɗo o waɗay ko o woodi bawɗe ma na o nangatake be man ɓade o asri baraji mawdi yo mo wala bawɗe bo farilla ma to waɗay o wala bawɗe na o nangatake sakko ɓe yakeji gonɗen ɗum yakeji caɗɗi ɗum yakeji ɓilluɗi e ngam man ni wiyete kiita man ha sharia ka amma maturu man ha nafsu kam na banni maturu man ha nafsuji julɓe kam na banni e ngam man wala hunde ɓurata teddugo ha dow baba sare ni layha yalamo o layhaki ɗo masala man ɗum masala makka masin to o ƴamete ko yaalimo ha hitande ɗume ɓurata teddugo ɗo foti o sappo ha majum to ɗum heɓima yama tum saalo noon ma soyde layhago man ɗo yake feere kam ɗum yetto ɗo ha ɗum sankita saare ha ɗum wonnategal hakkude gorko ɓe debbo ɗum sampita saare lattoto suunide masin ha ñande julde to saare man nde heɓay ko nde layho baba saare o fini wala ko o layho ɓe ardugal maako ɓe ɓikkon maako ɓe kaza no habdiri fuu o matan ɗum ha lugguɗum nafsu maako saare man fuu suno tiggan laymaru muɗum ha dow saare majum e ngam majum derɗiraɓe ko hani kam ummatore fama ummatore wallotira ha masala majum yakeji caɗɗi gonɗen e nde noon kam marɗo feecamre bana mbiɗen sadaka boɗɗum ha ñalaɗe man ɗo sadaka ɗo nder ko ɓamtata darja majum lattago dokkaɗo man o bukaɗo ha hunde man masih nder ton ɗo sadaka layhaari lattago goɗɗo o woodi moyen o sooda layhaaji hokka ɗum bukaɓe be man famille ji ɗuɗɗi calaje ɗuɗɗe o fistana ɗum muskilawol mangol ha ngendam maɓɓe o nastina seyo laymaru suno tiggotondu ha nder saare man o ɗo fandu o sakkina saare man nde weta nde ɗo seyi nde wala kubar sam do'aji gonɗuɗi laaɓɗi durtoɓe do'anomo mawɗum masih to ɓi adama o fondama o waɗi ɗum mawɗum jamu e noon man bo wallitirgo na sey to mi hokki layhaari ɗuɗɗum nder yiɓɓe layhaago ɗo tawa woodi ko o mari amma ko o mari man ɗo he'ata ko o mari man ɗo wawata sooda layhaari to wayne itti hokkimo booro 5 wayne itti hokkimo booro 10 wayne hokkimo kaza to portagu man waɗoyni kanko bo o ƴeeŋan o yetto o wawan o heɓa layhaari e nden ɗo bo ɗum suura nder noon de wallinde kanjum man bo hani ɗum wona hani julɗo kam matan ɗo muskilaji tana muɗum en min kam mi heɓi alhamdulillah min kam mi andi julde saalo to wala suno ha saare am mawɗo amma noyyake keddiɗɗa noyyake derɗa noyyake bappaño ma noyyake wayne to a numi boɗɗum ɗo a tawan woɗɓe kam kiɓay bana je keɗɗaɗo to woodi ko mbawata wallirko ɓe ɗo walluɓe an bo Allah wallete ɗum mawɗum ha Allah e noon nder noone balle kanɗe ngaɗa nder julde layha man lattotoɗe gerdinande Allah ɗo feetingo ha layhaago majum en andi ɓuran ɗum mawnugo ko waɗete ha kusel layhaari ɓillitirgo talaka en be man hokkugo ɓe sadaka be majum to laatake goɗɗo o woodi yaakeji o wawan o hirsa dabbaji limnuɗi kusele man o waɗa kase mawɗe o yottina ɗum ha calaje ɓilliɓe la shakka ɗum mawɗo ummatore buka ɗum ha majum ɓe mbiɗen ɗo ɗon woɗɓe kam layha man jalan ɗo layhaaki man ɗon woɗɓe layha man jalan ɗo layhaago man ɗum inde noon ko ɓe layhi man be limgal goɗngal ha nder saare man ɗo ɗum mettago noon to lattake woodi marɓe yaakeji mbawan ɓe kirsa dabbaji latiɗi ɗuɗɗi limnuɗi e nden ɓe ngaɗa kase mawɗe ɓe jottinayi ɗum ha calaje ɓen man ɗo ɓe ngaɗan seyo ɗuɗgo ha nder ummatore e nden ɗum fuu man ɗo hani ummatore waɗa ɗum nder mboɗengaji kanɗi ngaɗe e noon bo mi yejjititta siftinorgo bo heɗiraɓe men nastuɓe silama kamɓe man bo nder ko taɓitintaɓe ha silama man ha munasaba bana ngaɗo heɓgo waɗanaɓe cérémonie man heɓgo hirsanaɓe jihaji goɗɗi ɗi yaasi yake feere ɗo porto jaranaɓe limgal ha nayi tirsanaɓe ɗum ɗon waɗa amma na ɗum hunde garantire na ɗum hunde foroyre e yake feere bo na ɗum hunde he'ande nokkuje man fuu e nden to julɓe gaɗino dimbano woodi ko mbawi waɗgo ha nokkuje man ɗo woodi ko yeccita ha dow majum waɗa ha dow majum kanjum man ɗo ɗum ekkitingoɓe sunnawol man e bo ɗum tabitingoɓe ha diina majum e la shakka ɗum hunde mawde yerdinande Allah ceniɗo to Allah ceniɗo o fonduɗo e deɗiraɓe ko larani haala darawle wala luural sam alamisa keña ɗo kañum man wiyete go'ore enen kanjum man wiyete joga ɗum ha Arabie Saoudite noon ɓe andini enen lewru man ɗo keña wiyete limi nden man wiyete go'ore e noon bo woni ha lesdi men commission ko larani haala darawle lewru ha lesdi men bo waɗi communiqué andini keña man ɗo kañum man wiyete go'ore enen ka wala luural e to noon kam
la shakka jum'are warande man ɗo kañum wiyeta jeena yaɓre kadi kañum on wonata ñande arfa kañum man wiyete jeena yaɓre hani kadi ɓi adama o mara nuf anniya o suumoto ñalade man ngam o dada be baraji nga gewtan ɗen ɗo e ñande asawe bo kañum tammilatago ñande julde e ɓe man kadi allah taniɗo o fod balɗe meɗen allah taniɗo o risko en huugo ko yerdintamo ha nder ñalade man ɗo allah taniɗo o jaɓan en ko kuweten bo ha nder ñalade majum enen allah taniɗo o waddu feecamre ha nder ummatore o ittu ɓillaji e nden o risku en diina lattika timmitirka o wat en ɓerɗe lattiɗe eftananɗe enɗam jeeyaɓe maako innama yarhamu llahu min ibadihi rruhama allah ɓijo alayhi salatu wasalam wi allah kam o enɗoto ha nder jeeyaɓe maako enɗotoɓe marɓe enɗamji ha nder ɓerɗe mum kamɓe man ɓen wiyete kandida en enɗamji allah ceniɗo allah waɗen ha nder maɓɓe hasa wa kad amarana